weltare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to murtogala to jugga jeri to jomande jeri to dara halaybe to sinchu danybe to cinela saxobe to jaba lidube to beedi cewi ko on takusan jula ha to sinchana halwara mo cerno mamudu waddu ko on takusan jula ha to cité galde makko to cité asegna yombal dakar ko on takusan kali jula ha to galle cerno abdourahman dia to pk 8 nakchete ko tari dum kala energia e gardindi kabruuji mena to leydi mauritani to leydi mauritani to boji teskama e dara regionaji joyi tawteedi e dara leydi mauritani ha joni to leydi mauritani hanena wul sidi kanyum woni jagogala kalfina ngal ko faate defense leydi ndi wondude e chef d'état major général des armées hono Mokhtar Wula Bellal Chabana be baddi jillu mabbe to funnange leydi Mauritanie sara kerol hakkunde mum e leydi Mali ngam tekkinoyde nden ka e kisala kerol leydi to leydi Senegal to nokko beteedo Kaboja ene tawe e dara fande biñoma koko yurbini wettona ko minjiraado e mawjiraado dido jani e der woyru ko hen be mbasi pitali mabbe to leydi Mali fama woni forces armées maliennes be kolori tigi be tetti halaabi wuro witengo anefisa ene tawe dara region de Kidal ko diwan non gondo fodde duubi sappo hande e juude pelle cebitide de hinde MLL na khabruuji men na kedde Afrika manketo robino musido men seydi men Alassana Oumar Mbocho bismillah moni kitki hotondire hotondirte joni joni piren pacciren jambitowo oda henna nyaw jada bandu koyde musoje kopi musoji moji jam dogataay dadi mum avc cardiac tension jabeda wala ni an dunku de fociade pujido dunku de jokoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goddi kala jokkundire gorelte joni joni biya alhamdulillah gurelte ko haako mojjo iwru ko en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore mudoma ben jokkondirbe e gollorgal gurelte kambe kala be kolliti be jiti men koy mabbe da be jambitanno yo gay nyabbuji ciudato de der balli hay so tawi woni din jangtonoka e ko gurelte safrata be bi alhamdulillah kurelte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada en diam guldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sayidi hedde hen holare lande no fewi jahata koto site mabbe internet mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni joni kala ko gorelte safrata kala sayidi jokkundirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikina jokkundirta koy biteedo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkundirta koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi non gonda koto ngijilon walla Agnam jokkundirta koy Mam Jayel Si mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonda koto Kanil e ko tari dum kala jokkundirta koy Aissata Abdullah Djoba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Raniero Ferlo e ko tari dum kala jokkundirta koy Cheno Abu Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi non gonda koto leydi France jokkundirta koy Haruna Ngaida 06 50 99 64 43 musibe teddube gorelte ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam hiire mon musibbe teddube heden gone dewo jeetati lewru yarkomaa hitande ujunnaaji didi e nogas e tati aleta nogas e didi lewru mawluude hitande ujunere temenne chapande nay e joyi caggal ferngo nelaade men sallallahu alaihi wasallama khabruuji mon e demgal pulaar e sawta he ko musidde mon selimona Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yide en to bange nete bosoje ko minni mena selimena Saido Abuu Ba hono non biirne ne gardidi kabruuji men ko to leedi Mauritanie pudodena rakka ko ciatala kalfinangal ko faati riwdade toboji e dara leedi Mauritanie be kolleri tigi wonde teskama toboji e dara yoga e region gaji ha tinti non e dara region gaji joyi dido region gaji joyi tawteedi e dara leedi heso tawi ko to region de hoddela sharqi de hoddela gharbi be kolleri tigi to hoddela gharbi be kolleri to wuro witengo bennana be kibi 20 mm so tawi ko wuro witengo gungi be en kibi 20 mm wuro witengo gli witengo glik wulade hella be kibi millimetruji jeedidi so tawi ko wuro witengo sahiliya be sahiliya sarqiya ben ko kibi ko millimetruji nayya so tawi ko region de gorgola wuro jewol hebi nogas joya millimetre kay haydi hebi ko millimetruji tati so tawi ko region de brakna dara brakna non dare la barka hebi ko 20 mm wuro witengo muftahal khair hebi ko millimetruji sappo wuro witengo shekar ko millimetruji sappo wuro no wi azlata ben kadi kebi ko millimetruji sappo so tawi non ko region de Tarza wuro witengo lekweshi be kebi ko sappo jetati millimetre wuro enewie augier au azuer azuer ben kebi ko millimetruji tati so tawi non ko dara region de Adrar de region de Adrar tayareta hebi ko chapantati e didi millimetre atar hebi millimetruji sappo wuro witengo terjite hebi ko sappo tati millimetre au jefta hebi ko millimetruji naya wuro enewie em hayret ben kebi ko millimetruji tati ha joni ko leedi Mauritanie kedonena secrétaire général des Nations Unies holleri tigi nyande aljuma benuddo wonde madama Vatimetu Mintu Abdel Malika o subama ono mama président woni horejo ko presi woni tigi o subama wadama ko président di groupe consultatif des Nations Unies sur les gouvernements locaux et régionaux o golto nona ko yi madame bitedo madame Pulaar Gansela Rodriguez Magangela Rodriguez on non ko kany woni secrétaire d'état de la coopération internationale en Espagne kanko Vatimetu Mintu Abdel Malik nono o tawtarama batu mako ngarwaningo nyande aljuma kijiri aljuma benudo do ko ya taw non ko yimbadi visio conference entra discours mako entra batu he nono kanko Vatimetu Mintu Abdel Malik o jarni hono secrétaire général des Nations Unies tu holare mum kayam e yakare mawde fawi e dow mako halfin demo kay ko fati o don posto taw ko patama limijo ha joni ko leedi Mauritanie kedolena inspection pharmaceutique tawi kadi ko ciatala de l'inspection générale de la santé be kolleri bila golle mabbe mobe golli e der lewru septembre mindu inspection gaji dibe mbadi e der lewru septembre mindu be kolleri tigi wonde be njibe njippima be inspectif fodde temedere e nogas e tati pharmacie tawi e der temedere e nogas e tati pharmacie tawa di kedawtedi e dara wilayaji tati di nokshota wondude e pharmacie naji tawtedi to hoddela garbi e to region de Guidimara e dara descente mabbe heno woni tigi e dara inspection mabbe nana be tawi hen temedere e sappo tati pharmacie ene udditi ene golla e dara din temedere sappo tati pharmacie naji de be tawi ne udditi chapande jeegoma e go e dara maji hay infraction goto tawaka tawa tigi kine ndewila woddum nana ene jime ha 54% e dara pharmacie ngaji di be mbadi inspecté di so tawi non e dara hen non hen chapande joyi e didi be tawi duma tigi ko tawi hen infraction ngaji woni di newani la wol ene gime ha 46% di na chapantadi e didi non tawadi na dewani la wol chapande joyi e jenay infraction tawama e maji hen infraction ngaji jetati woni hen jobbi jetati ko tawrede kaya med tawrede medicament ngaji di happu mena ngasi woni medicament ay périmé di na pharmacie ngaji non
non dina pharmacie non médicament ay tawade mum médicament ji primé tem médicament ji primé din non badama tigi be médicament ji primé ji din tetama e juude mabbe kadi de uddama fodde balde nogasa sa pojetati infraction non ko tawede kayen bindani priji e de wa médicament ji sabone yemeda kayinde pri kala windete kala médicament ko jarate pri winde hen tawa kay wana ko neddo wela kala yeya ko dum woni ko lamugo yidi di non tawama tigi bindani priji mumena dum non be kolri tigi din kadi tebama hena ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddo dena coordinateur tawa ko fedde witene mouvement min jabani ene taweti coordinateur fedde de ene tawe e jillu muma e dera region de gorgola oro sa kal non o hewi wadde ko jillu makko e dera nokkuji bindul gol woni centreuji d'état civil to yimbe mindite taw ko jogibe caleele kaytaaji wadi tigi jillu makko omo wadi o wadi jillu makko non e dera region de gorgola omo wi'e Aliso kanko Aliso non o wadi jillu makko to centre d'état civil woni centre bindul gol tawteedo e dera wuro Ganki e dera falnde Lixeba gorgola centre d'enroulement o mo Ganki o non ene e dera centre de wadi tigi jillu makko e dera on centre d'enroulement mo Ganki winditobe kaye o tawi ton o yewtidi ton non e dera visite he non o yewtidi en hewbe ta ko jogibe caleele kaytaaji arbe winditede be na kolri non metti men no fewi e caleele mawde jogi ko faati binditgol ngol gobe binditgol ngol non be kolri tigi be kolri eduma taadi no fewi eduma leeli no fewi kadi e dera hena be kolri tigi buñaari mawdi ene tawe hena be kanko be kolri kadi be e dera faala mabbe kadi o faami hewbe tigi kebani information poddo wande woni tigi pamina ka tigi ha pamam ko faati bindirgol ngol ko foti yarude ni kanko Aliso non ko ordinateur fedde o wadi erango faade dendangala société civile en daribe kay yidde walude yimbe be ne bawte windita de be dar tigi jokkude ko faati sensibilisation woni tigi faminde yimbe be ngala kaytaaji taw hol lawol ne do foti rewde ha heba kaytaaji sabu o tawi yimbe ne ngakira tigi fama muya e o dona fannu o holri non so tawi kay société civile na daraki faminde yimbe be no kaytaaji kibira ma dawangal timmo udde tawa murtanabe hewbe keddo basa hebde didon kaytaaji ha joni ko leydi Mauritanie keddo denam situation ko faate securitaire indra leydi Mali ene ferwino fewi o rasa ha joni gila kaya be do witebe munisma puddi tigi ummade indra leydi jaltide ndi ha tigi o rasa ha joni gargol tona be do witebe waknere eduma hergini ko faati securite indra leydi ko duma sabi kuduma sabi non e rasa ha joni leydele kewde kaya takkide e dara leydi Mali ene tawe kaya be wala jogi kulhuli mawdi no fewi nana ndari ngam yidde tekkinde ko faati en nenka e kisala keri mena ko indina badi hannena wula sidi kany woni jagogal kalfina ngal ko faati defense leydi ndi gardido ko nin kobe wondude chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie hono général hono tigi hono chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie général de division Mokhtar wula Bellal Chabana ɓe mbaddi jillu mabɓe non to funnage leydi Mauritanie sarakkirola hakkunde mabɓe e leydi Mali oɗona visite d'inspection non ko visite d'inspection kono kadi ko visite information woni tigi ƴettude habaruji ƴewde kay gonka toona e ƴettude habaruji kayya oɗo ndeɗon falde no way yidde kay sembinde koninkoɓe sembeji ɗi ndi tawateɓe e ndera ndeɗon falde taw ko koninkoɓe leydi Mauritanie kanko hannena non o erima dendangal koninkoɓe Mauritanie naɓe halfinaɓe ndenka e kisal nden falde ha tenti non e kerol hakkunde leydi Mauritanie e leydi Mali nde ɓeydat tigi vigilance mumen ɓeydo tigi rentade ɓeydo tigi sembinde sebe jerminade e ɓeydo tigi sembeji mumen gona kadi pré à chaque mama holde kay won ɓeydo yide tekkude nde tekkinde ndenka e kisal e ndera ndeɗon falde ene tawtora jillu ngu non hono général de brigade biteɗo Mokhtar wula memi on ko chef d'état major de l'armée de terre mo leydi Mauritanie wondude général de brigade Abdallah Mohamed Sidi Lamine on ko commandant de 5e région militaire mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddo ne to nakshodan kikiɗe hanki o jeeɗiɗi lewru octobre 2023 ko ñalawma hanki o wonno tigi lamba taw ko lamba molante ko Allah no fewi taw ko mars
match retour woni tigi lamba retour caggal de leydi Mauritanie ya noto leydi Senegal dafti ton drapeauji joyi e der drapeauji jeedidi nyalawma hanki aljim nyalawma alata hanki ona jeedidi wonno tigi taw ko lamba retour Senegal nabi non arbe tigi ni garde doode mawde ne feewi enen garde kebungala mangala hidde tetude dendangal dido na drapeauji de leydi Mauritanie tacci no mayo gartiri de leydi mena woni de no wadi sobo yobu no feewi yimbe hebe notitimi hen geta bangi autoriteji hato be dona halfinabe ko faati e choftal balli e ancien biruji woni biruji ancienji kala bawi notitade hen ma en ketto chimtol musidde mena sehil mena hono umara alasan umara mbocha gorko mo saran dogo alasan umar mbocha assalamu alaikum wa rahmatullah birani tigi ko non ko kewno do hanki to dingal ceelagal jeedidi lewdi yarkomaa ujunaji didi en noga se tati tawa ko hono lamba belka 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 taw non yubindu non ko federation mauritanienne de lutte taw ko gardogol ja abu hamido bolo mo fondu taw non cukko mo ko kombooji abu mariata ko ben tigi jubindo kaado lamba taw non lamba ka wonno do gila jeedidi lewru janvier ujunaji den noga se tati tonto leydi kono senegal be ngarti do non woni ko wiyete kadi e dawal mabbe kono dida bal ngam artrika e wadde dum hono wadde hono deuxième tour be ngari do yete e leydi kono Mauritanie e dum non abe ngarde mabbe taw gardido hono television hono fulbe biyeteda Abdoulaye Ali Malal Diallo kanyum e sete mum kanyum en naati do e nder leydi Mauritanie ngam tawtare dum dum do fof wala ko yeso teddungal gardido kono leydi kono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani taw non kadi kono parrain ko Kane Ousmane men noddo wonde jagurgal koppereje o inter leydi kono Mauritanie e on kadi taw kadi ko invité d'honneur ma kadi ko Ablaye Daoud Diallo mo leydi kono Senegal ko dum kewno do e der dingral kono cehilagal dum non ene bayno hono délégation haydi nati jabbama taw jabbi dum ko gardido kadi hono o do taw ko fédération mauritanienne de lutte beredja Abu Hamid Bello wonde ko cukum boci Abu Mariata ko addi ko fof gardi hono felde 5e ba Ismaila wayo arde e sete mum timmudo wawi hono jabbede nati hono digrangal e wonande kadi o do taw kadi ko kanna kadi mun wawi kono nadde kan Ousmane wawi kadi ko nadde de wodde yibbe mum kambe non e kadi ko fatte e wulma gatta suudu gendi leydi kono Mauritanie yibbe mum e o do cukko makko beɗe sow Moussa Demba beɗe fof wawi kono jabbede bismede joƴina palasuji mum kuccute o do taw kadi ko ɗiɗo biruji baddi kono fayida no de fewi caggal ɗum ko o do wawi kono nadde ɗum hono Bodiel gardiɗo toon falde taw kadi ko jaagu kadi kadi wonde kadi emira mo tarata bawi arde ɗon e fof e ƴewde kadi ɗiɗo juɓɓudi payodindi mbawi kono kadi tawtare ɗum caggal ɗum nde ɓe bisma ɓe jooɗi e gandangal ɗen ummiɓe guilayno waddi bo rosso ha ɗin e jokli ha kala babbaɓe kay haydi e ko nandi hen mbawi arde tawtarede oɗo ñalawma mawɗo no fewi e mbawi kadi hono bismede jooɗi ɗum caggal ɗum ɓe mbawi kono noddude oɗo cukko jakka gendi mo leydi kono Mauritanie taw ko sow Moussa Demba ɓuuro andirde hon cumbe yo uddit taw kadi ko golle ɗe hankkadi ɓe mbawa kono yaɓande ɗin kombaji taw noon ko kombaji kono jeetati hono joga ene wayno taw kadi ko premiére combat o ene wayno taw kadi ko Azise Guigui kañum ko Mauritanie jagodirtuno noon koye Moussa Koly mo leydi kono Sénégal ɓe baddi mintaji sappo caggal ɗum ɓe ɓeyna hono joyyi hay goto liɓani goɗɗon taw noon drapeau o ko maire mo Sebha woni ba Ismaila tiddinino ɗum kono hay goto mabɓe tottaka oɗon drapeau ko mbaɗi ɗabo ko sans frontiére mo leydi kono Mauritanie jagunono Boultous mo leydi kono Sénégal ɗo ko Boultous mo leydi kono Sénégal libre sans frontiére jumgu lamgu ngu ala gulutaw noon drapeau ko ba Abdoulaye Mamadou gardiɗo taw kadi ko taw kadi ko falde babaɓe kanko woni kadi président de la jeune France mo noi dibou combat tarbijo ko taysane mo tekkane taysane mo tekkane kanko jolno dolfo mo fuladou mo leydi kono Sénégal dolfo o mo leydi kono fula mo leydi Sénégal kañ ko dey liɓi oɗo taysane mo leydi kono Mauritanie jomgu lamgu mum ala guli so tawi ko combat nayiɓijo ko Samba Habib Mbodji jagodiro hono bistoro bistoro liɓimu jomgu lamgu ngu ala guli ɗo noon ko drapeauji ɗiɗi taw kadi oɗo combat ko
jawbe belel o uulgel kanyum en e garapo mumen ene e jeeya e ɓen ngal ɗo teddungal so tawi ko combat taw kadi ko joyoɓe wi o oɗo dey ko mas 36 mo leydi hono mutten janggo noon Ifra Hamadi Tara ɗo ko mas 36 liɓi mo jomgu laamgu ngu ala Ghalii jeekoɓijo o ko Yagoba Kuli mo leydi hono mutteni jamudi ɗo alsatsi mo leydi hono Sénégal Yagoba Kuli badi Kuli Yagoba Ghalii liɓi mo jomgu laamgu ngu ala Ghalii. So tawi ko combat jeeɗiɓijo ko balla gay numéro 2 mo leydi hono mutteni jagudono e B52 mo leydi hono Sénégal balla gay liɓi mo jomgu laamgu ngu ala Ghalii. So tawi noon ko combat battindijo o jeetaɓijo o ko géant 2 mo leydi hono mutteni jagudono Forja mo leydi ono Sénégal ɗo ɓe mbaddi min tawi sappo joyyi caggal ɗum ɓe ɓeydana noon ɓe ñaawi wonde ko poyengaji hono ɗiɗi e dow taw kadi ko Forja e dow oɗo géant 2 ɓe dokki ndam oɗo Forja mo leydi hono Sénégal koni combat ɗi hono on jaari woni Sénégal dañi ndam nayyi mutani dañi tati woni juɓɓi nayyi ɗi Sénégal juɓɓi tati leydi Mauritani ɗum noon Sénégal dañi ndam e dow leydi hono Mauritani ɗum noon noon ɓe fédération mo leydi hono Mauritani e gardugol Dia Hamidou taw kadi ko Boro kañum dey e cukku mum Bocci Abou Mariate jetti dendagal hono bandiraɓe gumɓeɓe joklinaɗi ɗe kala hani e radio taw kadi télévision international mo e gardugol Abdoulaye Ali Malal Diallo kanko sato mum jettama e teddugal mawgal mbawi ummade guila leydi hono Sénégal arde ha ɗo tawtere ɗum ɗum noon dey e kadi e yettude mawɗo leydi ndi Mamadou Cheikh El Ghazavani e dendagal gouvernement mo leydi hono Mauritani ha mbawi yuɓɓandeɓe ha ɗum ɗo yaari no foti yaarude ɗum ɗo wonno ko joguiɗo ɗo kadi e cimtol bannugol ɗo e aren cehilagal Ghalii Abuu Ba. Seydi Mboj golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe tan match ale o ko Mauritani kañum lappunoɓe toon heɓino toon joɓɓi hoɓino toon joɓɓi joyya kamɓe Sénégal naɓe nanño ko joɓɓi tati so tawi ko oɗo retour noon mbiɗen ko Sénégal kañum tigui heeɓi polgu saabu keeɓi joɓɓi nayyi leydi Mauritani kañum dañi ko joɓɓi tati. Musibɓe tedduɓe koni tigui woni noɗo combat o yaruno kikiɗe hanki o ha joni koto leydi Mauritani keddoɗen jiyen ha to reso to rosso Mauritani jaɓuɗena musidɗo men sidi men Hadi Saro Hadi Sare ko fati e ɓeeto weeyo. Hadi Sare assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Ba mi salminima mi salmini kala hettiyanke ɓiɓɓe fulɓe andu diina maɗa. Ko fati e ɓeeto weeyo ɗo e wertanko leydi Mauritani front intertropical o rewat ko gorgol e hakkudere Asaba e ceɓɓetel worgo funnague e leydi ndi keneli kaki ndiɗi gummortoɗi banggue worgo funnague leydi ndi e banggue rewo trisemour jiile puɗɗoje poussière toɓo e digaji kakidiɗi ne cabba to worgo Asaba Guidi Maka e gorgol wuro Nokshot keneli kakidiɗi gummorto ko banggue hirnague e rewo hirnague e kammu kewowo kaɗoje o ko musidɗo mon Hadi Sare gorkomo dawale sawtawol ɗo e rosso Mauritani. Hadi Sare golle ma jooɗi peewi tawateɗo to rosso Mauritani to rosso Mauritani ko ɗon gabbatene pont o faw ko pont gonɗo e mahede hakkude Mauritani faade Sénégal haysinno pont soit gaste ko ɗon dewatena payento leydi Sénégal to leydi Sénégal jiyen ha to Ziguinchor to Ziguinchor ciftoɗen musidɗo men sehi men Amadou Saga keɓe nde Allah yurmotoma yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala calminena dendagal hettiyankoɓe radio Ziga Ziga FM e ko taari ɗum kala to Ziguinchor to rond point biteɗo Baneto mo Ziguinchor waɗɗani je majjani jeere taw ko jeere legal ngal ko accident waɗi toon on accident noon ko camion mawɗo kañuma filmi automo hinde 4x4 ndena o filmima noon ndena chauffeur camion filmima automo hinde 4x4 ko ɗon tigui o jokki lawol makko o dartaki ni ƴewde kay so tawi mo feri o chauffeur 4x4 o so tawi ne wuuri walla so tawi ala chauffeur 4x4 o noon mayani kono teskama o barmi hen omo tampino fewi ko koninkoɓe faabo woni sapeur pompier ko kañumen gaari ƴettimo ɗon mbawi nawdemo to cuuɗi cafrirɗi to hôpital to chauffeur camion o noon ko dogɗo
ene yile taw ko jilaw cattuko na feewi ha joni ko leydi Senegal kedrena to leydi Senegal biteedo Jos ko tigi ko mbiri dowlude no feewi e ndara leydi Senegal ko kebungala mawngala wonno ko faade komba makko taw ko hakkunde makko e odo biteedo Ada Fass nona ko heddi tan waktuji no gase nay woni 24 heures ko addi komba mabbe ne wada ko don tigi kanko biteedo Jos o wadi accident de circulation wadi ko aseda hanki kiide accident o nono ko aksi hanki kiide accident o wadi on awama to hopital e mbadi evacuation koto binyoma paade nan to nokku biteedo kabajo ko wuro tawatengo e ndara fande binyoma ko tana musto wadi tona ko minyirado e mawnirado mbasi tona pital men tawi be jani ko ndera woydu ko yande ko ndera woydu ko ndena be jari wondudu nono ko ndera ladde ko ndera ladde nono be gonno e be gonduno e daabe jabe woni jawdi nay mabbe ko hen be gonno ndera ladde be ndena naydi ko den tigi minyirado hen gor woni tigi minyirado yani e ndera woydu mawnirado ngam yidde faabaade mo kanyimi ne kambe dido kala be jani tona ko hen be mbasi pitali mabbe goskiji mabbe nono jaltinama nawama to morgo to sudu safrindo to morgo do sudu safrindo wuro witengo jululu tawi ko saper pompiyana kanyimen jentini goskiji di kanyimen kadi nawi dum tona burdo mawnudo on yaare dubi sappo jeetati to ko so minira do ne yarano dubi sappo jeegoma ko aleta hande on kambe dido kala be mbira eden bitande Allah yurmo tobe yafobe harna be aljanna kambe maybe julbe kala Allahumma amina koto putu padena konin ko be halfinabe ko faati en den ka e kisala maaje kaade de putube koliri tigi wonde kayya e sahabe gonno e lana mabbe ta ko lana wite ka walo e be goni tigi e ondeyaaje maaje kaade ko en be mbawi tebaade lana bato ta ko bato jollodo temedere e no gaase jeetato sagata yinnobe wadde danne suuda rufaade tigi to dongro roba dum ko nyaade jeegoma lewru octobre de ko nena be nangiwe be nanga nono ko temedere chapande jiddi kilometre e der maaje kaade to falto ko biteedo putu e der deedo jonte didi hollirama ujunere e chapande jeedide e jeetato danne yankobe danne suudere ko woni tigi ko nanga e der jonte didi e der maaje kaade de leydi Senegal tawa ko yinnobe e yaade tigi to rinnobe kayye wadde bosi natude kayim e der dongre Europe to leydi Senegal koto leydi Mali padena to leydi Mali konin ko be leydi Mali be hinde fama woni force armée malienne be kolritigi wande gila aseta hanki be tetti halabi wuro e nokku biteedo Anefis en tawe en dara region de Kidal dum non ko cagal kay balde didi de combat woni balde didi kure e chondinen duka hakkude mabbe e dina groupe armeeji taw kadi ko jogginobe halfunobe odona diwan be mbawi tettiduma halabi hono no holiri colonel Suleimani Dembele kany woni directeur de l'information et de relations publiques de chatal ferde du fama woni dirpa fodde nona dubi sap wala ken buru dubi sap joni diwana anifo woni tigi ko juude groupe armée be wetebe MNLA ko juuri mena gonno tettaw kadi be tettino ngodon wuro e diwano kala be tettinduma halabi ko ya juude fama woni forso zarme malien khabruji men demgal pulaar kedde afrika man jabbo musidi men sil men hono alsana umar mbocho assalamu alaykum tula dongre afrika ko jogido ko diwido ne ko puddo ko leydi hono cote d'ivoire ton dey ene wayno hono gouvernement astan draman watra gaddi hono leydi ndi wawi kono sanbinde kay gofu dongu ngu woni dongu gaddi taw kadi ko jagorde hono patrick hono ashi wonde
ɗum ngumu ngunga won dartinama ha laaɓi eɓe mbawi kon toɗɗade kono neɗɗo goɗɗo mbawɗo kode ardade taw kadi ko jagorɗe mabɓe toon to Niger ɓen fullunoɓe kono Mohammed kono basum ɓe mbi dey alay saago jaltugol kono leydi taw kadi kunikoɓe leydi kono farase ɓe waɗata kay taw kadi koye noɓe jiɗirni ko noon tigui leydi farase mawata kono ɗoftade wawa kono yaltude ko wona ɗum ko e on ɗi on Mohammed basum mbiyeɗo kono Salem kono basum kañum dey koko nanga toon ɓe mbi noon ko ɗoftogol taw ko kulengol ma wawa kadi wawa jaltinede ko ne ɓaani toon to Nigeria ɓen dey sukaɓe taw kadi ko yimɓe kadi tawko yarlitiɓe no feewi mbawi wiide wonde ma mbaɗa kon archive taw kadi ko archive taw kadi ko guila ma won duuɓi capanɗe joyyi guila ɓe keeɓi koye mabɓe ha ɗo 2010 maɓe mbaw wadde ɗum kala ko windano kala ko wawno kewde e nder leydi he kadi tawta ko jayedele ɗin dartuno maɓe mbaɗ ɗum taw kadi ko ɗo yuɓɓi yimɓeɓe daña duttorɗe mbawa kadi so tawi kadi jakkaɗo hunde wawa kadi ruttade e kala koɓe binduno kala to Liberia toon dey ko woteji mba mbaw wadde toon e ñalawma taw kadi ko ñande talata ɗum noon oɗo jorde woya gonnoɗo kono leydi kono gardiɗo leydi ndi fodde duuɓi hono jeegom kanko kadi ko addi ko amo ara kadi e joɗɗorde nde o hulinoma kay wonde sukaɓe ɓe ma wawa wadde dañade ɗumen no golle haali e ɓen rofolɓe ɓe foof ma gueɗe ɓoni kono mbawa kono waylade no fewi ɗum noon mate o waɗi ɗum walla o waɗat ɗum amo jogol huccudirde e ɓen sappo e jeenayo taw ko candidat taw kadi ko ƴammoɓe ɓen taw ko lefol gardogol taw kadi ko leydi mabɓe to RDC Congo ɓen dey sarɗiyankoɓe hono mabɓe mbawi kadi on wi taw kadi ko oɗo sarɗi yanke mabɓe goto taw kadi ko kañum kadi jogui taw ko société taw kadi ko ogirde wawi kadi on ñawede toon ñande aljuma ɓennuɗo toon to Kinshasa taw kadi ko justice militaire ñawimo ɓe mbi noon amo kanko amo jeeya e wawde kadi tumede e wondude e ɓen mouvement 23 e wawde kadi kono jamfade kono leydi ndi ɗum noon ko ɗum jagguemo to leyɗele kono arabɓeɓe to leydi kono Maroc wiide ene jogui holno pellital matade ko boni ko endima won kadi lewru jayyo keptiɗuɓe ɗon ɗo ɓe goni noon ko yidde matade ɗin nokkuji taw ko dow kaali kono noon e ngol taw kono wiyete kono du'a ɗum noon maɓe wadde peeje foof noɓe mbaɗi ɓe taw kono maadi ganni mabɓe ɓe mbawa kadi wadde ɗum gam kadi yimɓe ma kadi kodi ɗum ɗo dañiniɓe kadi woniniɓe kadi leçon ma wawa kadi addanteɓe wawde ƴettude hono peeje kadi ki ruttade e duttorɗe ma te aɓe maaha ko tiiɗi no fewi taw kadi wona taw kadi ko horɗo beton taw koko madiji mabɓe taw ko gaɗanteji toon to Liby yimɓe jeenawo cankima taw kadi ko jiita koye e jeerede e taw kadi koye o wuuro nodditenko hono o darma hono Ghalii ko ɗum woni tonguɗen e dongre taw kadi ko Afrique ko taw koye dande e musidɗo moon taw kadi Alassane Oumar bocci gorko mosta ndo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawu TV. Alassane Mbocco gollema jooɗi peewi ko an tigui uddi Kumpital meɗen ɗemngal pulaar ñalawma janggo o ma en ketto musidɗo moon sehil moon hono ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr kettiki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo.